Assalamu alaikum. Nawna Selli depuis Conakry. Miɗen salmina on nokku o ka wonɗon e nder aduna o. Est-ce que ɗum Allah muuyi ka bimbi ɗo kadi en aray senndoden yoga e toɓɓe waawayɗe ɓeydude bana Adama e fee pinal makko ngal. Bonjour à toutes et à tous. Merci. Bonjour, Jos Balde. On va se partager ce matin des idées de la spiritualité. Partagez le live et mettez les cœurs. Eɗen salmina nokku o ka wonɗon. Merci, Mister Lama. Merci beaucoup. A hettotaako aduna. Merci, Isaaqa Bari. A hettotaako aduna fodde a ekkitaaki waɗangol piiji ɗin hoore ma. Merci, mon ami Amadou Gara, depuis les États-Unis. Isaaqa Bari, merci. Mister Lama. A hettotaako aduna, a wonataa libre, a wonataa dimo, fodde a ekkitaaki waɗangol piiji ɗin hoore ma. Alhuseni Diallo, Alhuseni, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ekkitonoɗaa miijitanagol hoore ma, ekkitonoɗaa eɓɓangol hoore ma, c'est-à-dire les décisions, c'est une force. A nani, eɓɓindagol ma eɓɓugol, si tawii ko e ma woni iwde, ko doole. Si tawii ko e goɗɗo goo woni iwde, ko jaasere e lo'ere. Bonjour, Ba Marwan, merci beaucoup. Fodde a fuɗɗaaki ekkitagol, miijitanagol hoore ma, eɓɓangol hoore ma, etangol hoore ma, yi'angol hoore ma, a wonataa dimo, a wonataa libre. Si a yi'i Allah jonni on ɗon gite, on wonɗo ma eɓɓande, o jonni ma gite, ɗum ɗo yoni dalil ko gite ma ɗen duwaɗa ndaarirde. Sa yi'i Allah jonni oɗa junngo, on wonɗo ma fewjande, o jonni ma juuɗe, ɗum ɗo yoni dalil ko juuɗe ma ɗen duwaɗa gollitirde. Metti noon sifaade, nde wonno tawakkal men on, hoolorgol men Allah, ma confiance en soi, hoolorgol hoore men, ɗum ɗo no ƴetta halfina woɓɓe goo. Merci, Abdallah Din. Yonata noon tawgol hiɗa miijitanaade hoore ma, hiɗa ƴettande décision hoore ma, yonata si tawi a alaa cuucal gollitirgol kon ko miijiɗaa ɗon, ma gollitirgol ɗin eɓɓoreeji ɗi ƴettuɗaa ɗon. Ce qu'on appelle l'action. Yonata fii hiɗa miijitanaade hoore ma, yonata. Fii hiɗa ndaarirde gite ma ɗen, yonata. Ko bee tawa kon ko gite ma ɗen woni ma hollude ɗon, hiɗa jaɓi yi'ugol ɗum, hiɗa jaɓi gollangol ɗum. Merci Alpha Diallo depuis Paris, bonjour. Qui est là? Balde Abdallah, merci. Salam alaikum. Ɗum ɗo noon wata gasude si tawi a hoolaaki Allah. Wata gasude. Wawata gasude si a hooloraaki hoore ma. Non, ndaaru no diina kan yi'ira non. C'est fatigant. Diina ko ɗiɗi pet. Mais sa landike ɗo yimɓe ɓe addante ɗo diinaaji 100 ma guluuje. Diina ko ɗiɗi pet. Ko ɗiɗi pet woni diina ka aduna ɗo. Ko goonga e beppaɗe. Ko fow non ko amma hiɗa ka goonga, la ilaha illallah. La ilaha illallah na o sujjugol tun, o hoorugol tun, c'est-à-dire ko kala ka ko wallina, ka duwa waalaade ɗo. Ko la ilaha illallah. Hay otowal. Hay suudu maa ndu. Ingénieur jon, si o doosi siman duwaaɗo dooseede, o waɗi kaaƴe duwaaɗe waɗeede, o waɗi njannde duwaaɗe waɗeede, ka duwa waɗeede ɗon ko la ilaha illallah. Kala huunde, si nde wallinaama, ka nde duwa waalaade ɗon, e no nde duwa waaloraade non, ko diina. Ko ɗum Allah wi'e. Ko tippude e goonga mo tagi kammu ngun e leydi ndin. Cette vérité-là, ko ɗum ɗon woni diina kan. Ko lunndii ɗum ɗon kon wi'etee beppale, wi'etee penaal. Han? Ko lunndii, ko yehi contraire ɗum ɗon kon. Misal, e njaare, ko njaare brouette jelu duwa mélangeede e saaku siman jelu, ko lunndii ɗum ɗon kon woni fenaande. Ko njanɗe qualité jelu duwa waɗeede e soubassement. Ko lunndii ɗum ɗon kon wi'etee fenaande. Donc, il y a pas deux religions. Pardon, il y a pas trois ou quatre religions. Il y a pas de confusion. Fedde kadi alaa, ɗum ko haalawi. Ko amma tu es sur le chemin, sirat al-mustaqima, qui est la vérité, ma hala iɗa e laawol fenaande. Si tawi laawol no woodi feewungol, ñiiɓungol, c'est que kala mo wonaali e ngol ɗon, c'est que hiɗa e laawol ngol feewango ñiiɓa. Donc, a wonata aduna libre si tawi a ekkitaaki miijitanagol hoore ma, a ekkitaaki eɓɓangol hoore ma. C'est très dangereux. C'est très dangereux nde bani Adama wonata a miijitantaako hoore ma, a eɓɓantaa hoore ma. Si Allah non walliima tawi a miijitanto hoore ma, a eɓɓanay hoore ma, ko bee wakkiloɗaa kon ko wonɗaa miijitaade ɗon, immanoɗaa kadi. Buy kadi no waawi miijitaade. No waawi miijitaade. Ko ɗum waɗi ganndal wonaa anndugol ko honɗum harmi, ko honɗum dagi. Ko bee golla. C'est-à-dire, anndaa ɗum ɗo no harmi, woɗɗitoɗaa. Anndaa ɗum ɗo no dagi, waɗa. Ko ɗum woni ganndal ko information. Kadi jonnugol information yonataa. Ko ɗum konta ganndal kamen waawɗo, ɓurɗo waawde jonnude kumpitandeeji wo information, no wi'a ganndo. Naamu, mais naa ko nafata. Waawɗo hunjaade wo, waawɗo mémoriser no wi'a ganndo. Wonaa ganndal. Naa ganndal fes. Si a ndaari sahaabaaɓe ɓen, buy e maɓɓe, huncagol no sattannoo ɓe, mais gollugol ngol no newanii ɓe. Excusez-moi une minute. Voilà, excusez-moi. Abdourahmane Ba, Hadi Barry, let's go. Si a ndaari sahaabaaɓe ɓen, yurmeende Allah woni e maɓɓe, hunjagol ngol newanaaki ɓe. Hunjagol wonaa hunjagol Qur'aana tun. Hay ko ko wonaa janngeede ka école, maa ko ko wonaa janneede ka neediiji, maa ko ko wonaa janneede ka métierji. So a yii bana Aadama, hunjagol no newanii mo, anndu ko ɓuri heewde ko golle ɗen no sattani mo. Hein? Ko lanndaɗaa ko golle ɗen. So a janngii aaya Qur'aana, a faamii maanaa makko, ko honɗum Allah woni noddude e aaya on, ko lanndaɗaa ko gollugol. Allah lanndoytaako ma ko hanno hunjoɗaa. Mais ko honɗum golluɗaa? Ko honɗum golluɗaa? Ko honɗum woni a gollaali? Bon, mange yewtere men. Ɓe jaɓataa non heɓa o formule ɗo, faamugol a wonataa libre. You will never be free until you learn to do your own thinking. Ɓe etotaako hendoɗaa o formule ɗo. Fii honɗum? Si a faami, si a faami, a daranto haqqeeji maaɗa. Ko hombo sali ma jontude haqqeeji maaɗa? Ko on wonɗo noddude ma e photocopie. Misal ɗo jooni, si a ndaari ga baŋŋe diina, no satti haa ka ɓe faamini diina ko ɗiɗi. Ko ɓe faaminay ma diina ko fedde. Hiɓe anndi si a naati ka nder fedde, a yi'ataa Allah. Ko hatta yi'a Allah e nder fedde, parce que fedde noddete e piiruuji fedde. Wattan yila. Sa etike haa a heƴi e nder fedde, a wuuray haa maaya. Si Allah faabaaki ma, ko hawre feddeeji woni golle ma. Hawre feddeeji. C'est-à-dire ko jurondirgol woni golle ma. Neɗɗo wonɗo e jurondirgol on yi'ataa goonga. A anndi julɗo ko ɗaɓɓitoowo goonga kan. Mais wonɗo e fedde ko wi'ɗo no jogii goonga. Anndi ɓee ɗoo ɗiɗo naa yahande wootere. Julɗo ko wonɗo ɗaɓɓitude laawol no o hisira. Wonɗo e fedde ko wonɗo e laawol kisal. C'est très dangereux. Ɗaɓɓoowo jawdi ko wonɗo ɗaɓɓude no o heɓira jawdi. Neɗɗo mo ɗaɓɓataa jawdi ko sikkuɗo heɓii jawdi. Parce que ila nden ñande imo perdude. Donc haray en wi'ii, si a faalaa wonde dimo, un homme libre, une femme libre, fuɗɗo ka bimbi ɗo, miijitanagol hoore maa fiyaakeeji maa ɗi. Mais c'est très difficile. C'est très difficile, no satti nde wonnoo needi ndi buy e men ne'iraa ndin jaɓataa. Jaɓataa. So a lanndike ɗo jooni jiwo, a accay mi jombe, min si mawɓe ɓen jaɓii, ara yalla ala. Teke kanko o woodaaka, o ne'iraaka woodegol. Ko o ne'iraa ko jokkugol bukkol. Elle n'existe pas. Si a jombii on, a annday ko o wi'unoo maa kon. Si mawɓe ɓen jaɓii, a annday. Ɓay ngurndan mon ɗan ɗan foppet muuɗum ko ton iwata. Elle ne va jamais réfléchir, elle ne va jamais décider pour sa vie. Ngurndan makko ɗan ɗan foppet majjan est branché à l'extérieur. Ko hay mbalndi ndi yiidoton ndin anndu ko si ɓe jaɓi. Ko hay embere ko wondo ton ko anndu ko si ɓe jaɓi. Elle te dit la vérité. Min ko mi dammol. Naa mi bani Adam. Min ko mi dammol. Naa mi bani Adam. Anndu non dammol ko jooma dammol ngol lannditortee dammol ngol. Si ɗa jombude ɗum ko a wattan ngil. An a jiw, si gorko wi'i o jombete, tawi wonaa kanko haalan ma, ko yumma makko, ko ben makko, ko kaaw makko, ko koto makko, wonaa gorko on waawi arde fewta e ma, inna banndiraawo hiɗa wela lan sabu ɗum ɗon miɗa faala ma jombu, ko jaaja makko woni ko yi'uɗaa. Anndu ko ɓen woni ma jombude. Oɗa naa neɗɗo. C'est un robot. Si a yehi e ngal dewgal, a annday wonaa kanko jombu ma. Mais c'est un peu difficile à expliquer. Apprenez à réfléchir pour vous-même. Si tawi Allah jonni Aarabuujo hoore, o jonni ɓaleejo hoore, moodi o faala wi'ude ma, ko hoore ma nden duwa miijitaade fii ngurndan ma. Ko ɗum waɗi si fii no haalade fii al ulamaa o, fii gannduɗuɓe ka diina, les savants islamiques, a nanta innde ɓaleejo. Ko ɓay ɓaleejo no yaakitori hooreejo arabuujo. Ko honɗum waɗi si no haalede les scientifiques du monde, a ɗuuɗataa nande innde ɓaleeɓe nen ton? Ko hay ɓaleeɓe wonɓe ton ɓe fayda, sa nani innde maɓɓe kenen, a sikkay ko portooɓe, ko si a ƴoyi fotooji maɓɓe, annda jakka ko ɓaleejo inventi nde ɗo huunde. Han? Mais hay on ɓaleejo, ñande o présentete jama on, ma o présenta produit maɓɓe on, ɓe waɗay forcé e hoore makko yo yaltitu yaltitande portoojo. Fii honɗum? Enen ɓawla ɓuri buy e meɗen na en fow, en jaɓaali hoore men nden ko hoore. En jaɓaali. En jaɓaali gite men ɗen no yi'a. En jaɓaali. Hara le, ko honɗum Allah wi'i en? Ko pellet, sa ƴetti, qala Allahu taala, aya Qur'ana ni, ko pellet, walaqad ba'asna, ko pellet men nuli e kala mofte. Kulli ummatin, e kala mofte. Rasulan, un messager, nelaaɗo. Jooni non, so a ndaari ɗo, a ndaari enen ko holla ɗen kon, a taway hiɓe fenani en, hiɓe wi'i en, enen en na en yimɓe, na en mofte. Si Allah inni kala mofte, sikke mofte luttaaka aduna ɗo, ɓe nelal hewtaali en. Il y a eu des prophètes noirs, chez les Noirs, ka haala men. Waɗi, e ko hannde Allah, ko hannde aduna on taga, ko honde tuma ɓe fuɗɗi kontude? Ko wonɗo wi les grands scientifiques, ko honde tuma porte fuɗɗi kontude? Ça fait juste 2000 ans. Ko honde tuma e julɓe ɓen fuɗɗi kontude, les Arabes? Yonaali haali 1500 ans. Ko honde tuma aduna on taga? Pourquoi cacher tout ça? Min nima nelaaɗo iwi e soro ma, soro ma woni annabaajo haa e yimɓe mon ɓen waɗi. Wallahi billahi tallahi. Seede e muɗum gooto e maɓɓe waawataama wi'ude annabaaɓe ɓen ko ɓe njelo. Et pourtant ça existe. Ça existe. Mais ko hatta ɓe wi'e ɗum parce que a yi'itoto. A nanoyay ton innde soro ma. Et là, tu vas te débarrasser, tu vas te débarrasser de cette complexité intellectuelle. A yalta e ngurndan daabeeji. Ils ne vont jamais te dire que parmi les prophètes, il y a un noir. Ko ɗum hatta ɓe haalana inɗe maɓɓe. Ils vont juste se contenter de quelques peaux blanches pour garder cette supériorité de mensonge. Si goɗɗo no yawi ma, ko hoore ma nden mbiɗa wona hoore. Na kanko yawi ma. Ko hoore ma nden wiɗa na hoore. Nde wi'unoɗa hoore ma nde wona hoore, kala ko heɓu ma tu mérites. Hiɗa mari leyɗeele ɓurɗe labeede. Hiɗa mari ɓanndu ɓurndu labeede ka hoore leydi. Ɓay a wi'i hoore ma nden na hoore, o anndinte leydi ma ndin ko leydi heege e tampere e sonja. O holle njaareendi makko ndin, o holle neige makko on ko non ɓuri labeede. Hiɗa mari climat ɓurɗo fottude ka aduna ɗo. Hiɗa mari mbaadi ɓurndi fottude. Kono ɓay hoore ma nden a wi'i an wona hoore. Gite ma ɗen wona gite. O hollete leydi ma ndin ko leydi ñabbiri e heege e sonja. O holle ndin njaareendi, ngen yiite. Les 40 degrés, ngen yiite. O innama hino aljanna on, suɓoɗa maayugol, surreɗa ka maɓɓe. Hara sa yiiliɗa suti jahannama on. O holle on neige, ngo jaangol. Holle ngon jaangol, o inna ko ɗum ɗo woni gandal. Hanana goɗɗo si yi'i neige ka mun nga inna ko Petit Paris, ko Petit Suisse. Oui, oui. Sa ɓe yi'i sifa ɗum ka maɓɓe ka, ɓe inna kisan ko Petit Suisse. A wi'i petit. Yalla naala lan, a wi ko petit. A wi kama ko petit. Si ɓe yi kuura petit Paris, a wi petit, c'est fini pour toi. Nagge. Ko haɗi yaakitora, yondinora climat ma. Guri mangi. Ko haɗi yondinora, weltora, exposa ko jogiɗa ko. Ko ɗum wiyete kuffar. Kuffar. You will never be free. Never. A wonata dimo aduna si tawi a jaɓaali janngugol ko honno miijitorte. Tertoɗaa ko honno hunjorte. A wonata dimo aduna si a fuɗɗaaki gollitirgol kon ko miijiɗaa. Tawi ko faljoowo moƴƴinta. Ko faljoowo moƴƴinta. A faalaka faljude. Ko fuɗɗorɗo ley, fuɗɗorɗo ko fanɗi. Ko ɗum mawnata. Kono hakke ko tawi ngandin defaama, miijitagol ngol lontiniraama hunjagol. Hunjo dolle donde information ji beppaleeji. Merci, Douga est là-bas. Partagez le live. Donc, c'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça. A yiyay bani Adama no ƴetta goɗɗo golle, ɓe wonda lebbi tati, lebbi nayi, hitaande, ƴettaaɗo golle on anndaa ko hoore honɗum wona. Wona njoddi, wona contrat, wona pourcentage, hay fus. O yana e dépression, ɓe inna ko no innana. Hara non. Mais c'est bizarre. Ko alaa hoore. O nodda biro makko, ma jaajiraaɓe makko, inna, "E, miɗa golludude e Alajji en de, kono haa ka woni ɗo huunde," ɓe inna, "Baaba, muñña, muñña, muñña. Ko kaaw ma, ko baaba ma, ko foin, foin." Mbuuɗi no anndi ɗum. Mbuuɗi no anndi goɗɗo ko kaaw goɗɗo, ko bappa goɗɗo. Nelaaɗo maaki, alayhi salatu wassalam, wota ƴettu goɗɗo golle si wona hara nde o ɓiiri lakkere nden ko a jonnu. Kono jonnataa mo, ko ko haaldaa jonnete. Yoɓu mo ɗo e lakkere makko nden ƴaaru, seke honno yoɓataa mo? On haaldiino prix o. On haaldiino ko golletee ko. Ngen nagge nge wona ɗon non, nge détourna mbuuɗi, nge wujja mbuuɗi, mbuuɗi ɗi o jeyi, o wujjito ɓe, ɓe inna kaari no wujji kaari. Nge doga, nge haɓana. Parce qu'il avait une tête qui ne fonctionne pas. Baaba, salamu aleykum. Miɗa faala e ar wallindiren ɗo, ndaarindiren ngol. E nder saa'i jelu, ndaarataa la. Iɗa faala mi ar wallindiren, ndaarindiren taw. E nder saa'i jelu. E nder yontere. La, o annday hoore maa nden naa jaañe woni ton. Mo faala ma testude, c'est pour une semaine, c'est pour un mois. Hi, si a gayni ndaarude, a tawi no gollido, hi, ko woni joddi ma nin ko jeli. Ko honno woodi ɗo ko gollete, ko honno gollirte, le temps. Golle ɗen ko honɗum? Kono o, miɗa faala en ar yurmondiren, ngen nagge waɗa ton pucuk, accita ko jokkunoo de, accita ka heɓayno mbuuɗu 10 e mbuuɗu 2 dimankaaku, ara jooɗo e macca ngaaku. On neɗɗo ruuka mo ɗon, ƴetta ɗon mbuuɗi seeɗa naɓa Grèce, kala allaaru ndu o mari. Ɓay mo anndi si o on ɗon alajiijo on anndi si adinii mo gaa, si tooñii mo gaa, mo mari Alla reweteeɗo. Si o noddii on ɗon, ko on wii mo on, o Grèce ton. Donc, nagge ngen nodday tun allaaru ndu, inna, "O, ta min nanu. Wata mi nanu ta nanane. Nagge ngen heƴa. Nde yana e dépression ma. Mais c'est bizarre. Kaari wujji, kaari détourni. Ari ɗo. Alajji en seneɗo. Ko jeli o wujji on ko haa saaba naggal. Hari ko jeli woni ɗo mo yoɓude. O haalata. O haalata. Ko jeli woni ɗo ndaa mo yoɓude. O susta haalde. Duuɓi jeli golluɗo. O susta haalde. Mo ƴettiima golle. O haalnaali ma ko honɗum marɗaa to. O haalnaali ma ko honɗum duwaa gollede. Himo gollinde ma. O haalnaali ma njoddi ma ko jelu. O wondi lebbi ma hitaande. Himo jooɗii fanki, c'est un esclavagiste. C'est un esclavagiste. Tu peux le frapper. C'est un criminel. Je dis que tu peux le frapper. Ko beppale, Allah foin, Allah foin, ko beppale. C'est un criminel, ko ngujjo. Il vole ton temps. Wa yoɓde tamma. Il détruit ta vie. Won ɗon ko anndirta c'est un criminel. Ñande nawnuɗaa tawi a waawata, il va te remplacer le même jour. Si o wakkilike haa o heɓaniima 300 000 ma 400 000, e fee nawnaare ma nden, haray o jonniima aljanna. Hay kanko a yi'ata. Nagge. C'est criminel économique là. Apprenez à réfléchir. Nde ɗa rema e ngesa goɗɗo, yo anndine ko honɗum marɗa e nder ngesa makko mba. Wonaa Allah arɗa rewgol ɗon, naa dewal. Ko jawdi mo woni e ɗaɓɓude, ko jawdi wonɗa ɗaɓɓude, naa enɗan wonɗon jokkude ɗon, yaltu e naafiqankaaku. Wonaa jokkere enɗan non. Que tout soit clair. Ɗum ɗo non wata gasude si tawi neɗɗo on jaɓaali hoore makko nden ko hoore. Yaltu e sooɗagol e ɓaawo ndiyam. O ɓuraama puttere. Yaltu e sooɗagol e ɓaawo ndiyam. Yaltu e nunnugol beppale. Himo hatonjini e ma ɓuri ko hatonjinɗa e makko. O arabuujo no hatonjini e ma ɓuri ko an ko hatonjinɗa e makko. O portoojo no hatonjini e ma ɓuri ko hatonjinɗa e makko. O entreprise no hatonjini e ma ɓuri ko hatonjinɗa e makko. Ndaari, ndaari ka bana Adama ruka. Yalta e 4 heures ma 5 heures. Hiɗa wiira hakkunde métroji ma, taxiji ma, bisiji. Hiɗa buɓɓondira yimɓe. Hiɗa goso, hiɗa hawji. Hiɗa ñaama e hoore laabi. Hiɗa golla, hiɗa soƴƴo. Lewru maaya, o ƴetta coggu tiga, o jonne, o inna, "A heɓi ɗo moƴƴere on non. Meɗen nafu ma on." Hein? Hi, o inna mo yurma ma. Hey, apprenez à entreprendre, créez vos entreprises. Njanɗi fanɗi. Hein? Si ɓeyngu makko yirima téléphone ma, ɓikku makko yirima téléphone. Konto itti o iPhone. Si ɓeyngu ma yirama Samsung. Ko honto watta ngila e ɗe gollo ma di? Ko hon mi yii ɓeyngu makko? iPhone. Ɗari macca ngako. A yirama base, hiɗa anndi salaire ma heɓata ɗum. Himo anndi njoddi ko won ma yoɓude ko heɓa, alaa ma yoɓude koy. Ko fii wota maayu. Anndi njoddi no ton. Fii wota maayu no ton. Ko fii wota maayu won ma jonde. Sina ɗum goɗɗo yirte téléphone. O yinna ko on to ittuɗa. O yira ɓeyngu ma téléphone. C'est-à-dire, onon on alaa ka wuuron sona e kum pekilum ko o jonnata. Alaa ka aduna ɗo fof ka heɓiron mbuuɗi. C'est ça leur idée, c'est que tu es un esclave. Fuɗɗo miijitanagol hoore ma. Fuɗɗo, jaɓu fuɗɗagol piihoy koy ka fanɗi ɗon. Kala saliiɗo fuɗɗorgol piiji ɗin ka fanɗi ɗon, huunde mawnataa e junngo makko. Ko fuɗɗorta dow wo, ko asoowo ngayka, asoowo gaburu, asoowo katkaare, ko ɓen fuɗɗorta dow. Ɗum sa nani goɗɗo no inna, "Mi waawataa ko ɓen woodi." Iw ɓaawo on ñoogu. Si goɗɗo no faalaa huunde, o fuɗɗoto. Woy, woy, woy. Ganto alaa ton. Si goɗɗo no faalaa sonnaajo, "E, ndiyan nan no ƴawi, e, no laawol ngol no asii," ko beppale. O yahay. E commencé, si a faalama yawde hurgo, a adday dalil, a adday ganto, kadi yaha, a faalama bawlude. Goɗɗum no ton ko haale. Miɗa faalaa bawlude, kono miɗa habbii haa dokteerjo on jaaboo lan. Miɗa faalaa yawde hurgo, tentini dogoriiɗo. Miɗa habbii haa ɗum ɗo timma. Ko beppale. Y a pas de volonté. Si goɗɗo no faalaa huunde, a yiyay mo e mayre. Sa nanii tun ganto koy koy no ara foin, foin. Sa faalaa kam miijitaade, ko on tuma non wiyata, "Ɓe wi'i, ɓe wi'i." Comme tu veux pas utiliser ta tête, ka yiɗa, les Arabes disent, les Occidentaux disent, Nations Unies disent, ɓe wonande foin, foin. An ko no wi'uɗa? Ko ɗum min si mi accino hay lanndagol ko. Fewndo mi lanndoto, si mi lanndike ganndo goɗɗum, ça veut dire min a ko honɗum an wi'uɗa, ko honɗum woni, tu es convaincu de quoi? An ko honɗum wi'uɗa? Parce que min miɗa anndi ila law diina ko ɗiɗi. Ko amma hiɗa ka diina goonga yan, ko ma hiɗa ka diina fenaande. Y a pas de confusion. Merci, Mamoun Sare. Donc, may feƴƴe nden toɓɓere ɗon. Ɗo ko ya faamu e kala mofte, e kala, si ɓe inni ummatun ko nation. Enen ɓaleeɓe, hiɗen yoni nation. Wala qad ba'asna, ko pellet men nuli e nder kala nation, kala mofte. Rasulan, no laaɓi. Rasulan. Arabu ɓen, Arabujo arno e maɓɓe. Alyahuda ɓen, Alyahudo ari e maɓɓe. An kadi ɓaleejo, ɓaleejo ari e ma. Haa ka wonɗen ɗo no waɗde. Hendinooɓe defte ɓen, ɓen ɗon yehi. Jaaɓinooɓe nden defte, jaaɓiiɓe ɓen defte. Ha? Jaaɓiiɓe ɓen defte, goɗɗo ari tawi ma, o wi ma honɗum? Rewu Allah. Ani ibudullah, rewu Allah. Ɓee ɗo fof ko ɗum ari. Rewu Allah, wajtanibu taahuuta. Pottitoɗaa peŋaale. Ko ɗum ɗon diina, diina ko ɗiɗi pet. Diina ko ɗiɗi pet. Ko wonɗo rewde Allah, pottiti fenaande, taahuuta sanamu, ma saliiɗo rewgol Allah, no rewde taahuuta. Jooni noon ndaaru, très simple. Ndaaru diina kan hannde, parce que diina kan, diina kan, koko wahinaa kon, koko sari'inaa kon, ko sari'inaa kon, ko non diina, naa ko an e min faale de. Naa ko e min faale de. Jooni noon ndaaru diina kan, diina kan koko wahinaa kon, koko sari'inaa kon. Ko Allah e Nelaaɗo on, ɗum ɗon diina kan. Jooni noon diina kan no ton, hika newi haa très simple no faama. Jooni noon parallèle mum no ton, c'est-à-dire no jokkuɓe diina kan, ma nodditorɓe diina kan, ma jannguɓe ɓen ka diina, no yi'iri diina kan, ɗum ɗon no ton. C'est-à-dire diina kan no ton. No diina kan yi'iraa non no ton, no serti. Diina kan, là, c'est universel, c'est spiritualité, rahmatan lil alamin. Mo kala no waawi yawde nder ton, ƴooga. Mais no diina kan yi'iraa non, là, ko ɗum woni feddeeji. No diina kan yi'iraa non, ko ɗum ƴetta wi'a diina. Wonataa diina haa yawmal qiyama. Ko ɗum aduna, ɗum wontaa diina. Ko ɗum waɗi chaque état, état be ndaari, ɓay bana Adama daɗi wo, so o miijitanike hoore makko, ɓe tawi état ji ɗin, yo état on si daɗay ko be o miijitano hoore makko, o suɓana hoore makko doctrine e yiwɓe diinaaji ɗin, ɓe adapta ɗum ɗon fii leydi maɓɓe ni, fii wota leydi goo rewu e kan diina ɗon domina ɓe. So a yehi France, ɓe na Islam de France. Ɓe ƴetti droit de l'homme mum, ɓe naadi ton. So a yehi France, kala ceernoojo wonɗo France, wonɗo Occident, si a faalaa daɗude kaydiiri maa ndin, ndi lutta e junngo maa. Ko wonɗaa ñaamude kon, ñaamaa, kontinnaa ñaamingol, a faamay c'est quoi l'islam de France. Ɓe ƴetti diina kan, ɓe naadi ton droit de l'homme. A faamay c'est ko honɗum woni droit de l'homme. So a faamaali droit de l'homme, a naati ɗon e haalugol ko haalɗaa o, a hootay ka ma. Donc, so a yehi kala leydi ndi yahuɗaa, no miijitanii hoore mum, adopti no ɓe daɗira, ça, c'est pas l'islam, ça. Ɗum ɗo ko islam parallèle ɗon, c'est-à-dire no al ulama'u ma ceernooɓe ɓen yi'iri non diina kan. No ɓe yi'iri non diina kan, goɗɗum no hawrondira e ko shar'inaa kon, goɗɗum ronka hawrondirde. Mais diina kan, là, c'est clair. No min Nawna Selli, no mi yi'irta non islam on, goɗɗum no hawrondira ko wondi e sawaba, goɗɗum tawa ko beppale. Donc, so a jokkii Nawna Selli, a waawaa senndindirde ɗee toɓɓe ɗoo, là, tu es en danger. Tu es en danger. Ko ɗum waɗi bana Adama yo waaw miijitanaade hoore makko. Ndaar no wonirɗen hannde. En jokki haa ɓikkoy mon koy fof sansanti. On jokki haa ka mon woni saabeere. On jokki haa wattane yiila. Wattane yiila, wattane yiila, so wonaa ɗum, ɗen juulirɗaaje ɗe wonɗon e darnude, no hasi ka aron tawa ñande ko wonti makiiru, maa ghetto. Oui. Parce que neɗɗo jokkoowo ko neɗɗo o miijitotaako. Ko honɗum o heɓata? Ko feetuɓe o heɓata. Neɗɗo mo miijitotaako, so a heɓii ɓiɗɗo, alaa ka yewton onon ɗiɗo ɓay a miijitotaako. Ko laawol ngol ne'ata. Ko njele mum yewdata e mawɗo mum. C'est rare. Donc, wota juuwo ñande goo ka arata tawa nden juulirde nde wonɗaa mantorde. Tawa nde waɗaama makiiru maa ghetto. Han? Maa coociiru. Ta ɗum juhe. Wota ɗum juhe. Kala hoore nde miijitotaako ko cadavre, ko ko maayi. Wota ɗum juhe. A heɓataa teddungal, a yiidataa Allah aduna e wonugol bukkol. You have to think for yourself. Nafoore honɗum woni e miijitanagol hoore mum? Nafoore honɗum woni miijitanagol hoore mum? A jaɓay hoore maa ko wonɗaa ko. Nafoore aranere nden, a jaɓay ko wonɗaa ko. Oui. A jaɓay ko wonɗaa ko. A jaɓay ko wonuɗaa ko. Si leggal wi'i jaɓataa ɗaɗi maggal ɗon, ngal wonay jooni madrier. Ngal wonay jooni madrier. A jaɓay ko wonɗaa ko. Ko ɗum ɗon non ɓuri sattude ka men jaɓugol ko wonɗaa ko. Fii honno? Parce que ko wonuɗaa kon, si wi'aama yaa jaɓu ko wonɗaa kon, ɗum ɗon no lunndii ganndal ngal jannaɗaa ngal, ɗum ɗon no lunndii aada téléchargeaɗo e maa, ɗum ɗon no lunndii needi ndi ne'iraɗaa ndi. Na fof buy e meɗen. Si a wi'aama yaa wonu ko wonɗaa ko bani Aadama. Si a wi'aama wonu bani Aadama, Wonu bani Aadama, wonu neɗɗo, automatiquement, ko ɗum ɗon ɓuri sattude ka men. Ko ɗum ɗon ɓuri sattude. Ko bani Aadama on le waawata henndaade ganndal. Ko bani Aadama waawata henndaade diina. Ko bani Aadama waawata henndaade laamu. Ko bani Aadama waawata henndaade jaawu, teddungal e ko nannditi. Ko bani Aadama on woni miran on. Ko bani Aadama woni miran on. Si a wi'aama non wonu bani Aadama, nammara ari fii honɗun a jannaaka ɗun. O tigi darto kisa. Nane kisa o tigi na min ko mi huunde kaari. Ko menen woni ɓii, ko menen woni ñii, ko menen woni ñaa. Ɗa, ɗanci. Menen goɗɗo haalantaa men. Timmii ka men. Heewi danger. Honɗun heewi? Ko honɗun heewi? Honɗun heewi? Ganndal, jawdi, ŋari, no kirɗi on. Aduna on ko ñande wo kiɗɗun kun no yawde, kesun kun no arde. Kama heewi. May. Ka fuɗɗoode laawol ila ko wonɗaa toso kun, hiɗa yewteede ko a wonaa. Et ça, ton moi idéal. Anndi ton moi réel no ton, mo wonɗaa on no ton. Mo wi'aɗaa hiɗa woni on no ton. Ɗii ɗoo ɗiɗi no hulɓini an. Mo wonuɗaa on ko diina, ko goonga. Naa waɗ ɗum ko Allah. Mo wi'aɗaa aɗa woni on ko beppale. Min jarrabuye si ari anndoto. Ko ɗum hooliɗaa, ko ɗum woni o souffrance nde tampere nde wonduɗaa ɗo. Hay gooto haalanaali ma ko a bani Aadama. Ko fof woni problème ma on fof ko ɗum woni. A heɓaali gooto wi'uɗo ma ko a bani Aadama. Han? Si a wi'ano ko a bani Aadama, a jaɓayno ko moƴƴi kon e ma e ko moƴƴaa kon e ma. Ben ma Aadama alayhi salatu wassalam, asa rabbahu, o yeddino jewɗo mo. Si an a yeddii Allah, han? A ndaaray ɓay ben ma yedduno Allah, ɓawto mum ko honno o feƴƴinirno e Allah? Taaba alayhi, Allah jaɓani mo tuubuubuyee. Donc, tu te paniques pas. Ko e nder waɗugol faljeriiji o tigi moƴƴintinta. Ko e nder waɗugol faljeriiji o tigi yiyata goonga. Mais a wi'anno mo ka moƴƴo, ɓii moƴƴo malaika. Jooni non no wakkili suuɗo ɓaawo penaale, ɓaawo baaba. Jiiɓa yaltita, yaltitande mo ko fuus. Ko ɗum naafiqi, faasiqi. Parce que jaɓaali réalité mum on. Fii aduna on no wattu ma doloke, ɗum holla on doloke ɗa fotti e makko. Ko doloke mo yawɗa, meesiranɗa hoore ma, ko on nangata ɓandu ma ndu. May, nangata. So a jaɓii miijitagol hoore ma, heɓay ko wiyetee kon true confidence. Hoolaare. Neɗɗo hooliiɗo, neɗɗo jogiiɗo hoolaare, annduɗo ko woni kon, on o alaa nawliigu. Jealousy alaa e makko, jalousie alaa e makko, parce que mo anndi valeur makko. So a yii goɗɗo no nawla, ko valeur makko on woni yonaa goɗɗum. Kon no nawlanta. Ko ɓurɗo ma nawlata ka. Si tawi noon hiɗa ɓuri, hiɗa jogii, ko honɗum goɗɗo nawlanta? Tuma kala nawluɗaa sikka ko giggol, ko foin, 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 ko foin, ko parce que a humi, na giggol. Ko humiɗaa e mum kon no ɓurma valeur. Si ɗa darodi e ɗaɗi maa ɗin, mais ko henndu arata ɗum maapine fii honɗum? So a yii henndu ndun, yii paraka maapika, yii a cattike nokku goo. Kon ko cattiɗaa e mum, bee nawla. Maa kon ko waawi daranaade hoore mum, cattotaako nokku goo, bee nawla ɗum. True confidence, ko e nder anndugol hoore mum. So anndi hoore ko, ndaaru. Ndaaru, nde koye pays africain non tappa becce, indépendance, indépendance. Kono France no kirɗa. No kirɗa. Hiɓe kirɗa. Banque mondiale ino no arde inne, ƴettu ɗum ɗo, yoɓuɓe ɗum ɗo, fermu ɗum ɗo, fermu o usine. Yeyi, wo non ko indépendance. Jaɓu ɗum ɗo ko ni laamorte, institution ji ko ni gollirte, jaɓu ɗi mbuuɗi ɗo, ñaamu ɗi ɗo, saƴƴor ɗi ɗo, wota war o ɗo, ta wujje. Ko indépendance, ko ɗum annduɗa. Ko ɗum annduɗa. Ko ɗum waɗi siɗa nawdi. Ko France haɗi men foofa, ko France haɗi men ñaama, ko France haɗi. Ko ɗum adduma e ɗum. Ko parce que a gaynata goɗɗo. Ko parce que a annda hiɗa mari bauxite, a annda hiɗa mari kanŋe, a annda hiɗa mari ndiyam, a annda hiɗa mari leydi, a annda hiɗa mari leɗɗe, a annda hiɗa mari oxygène laaɓuɗo. Siɗa annduno, a valorisayno, a hittinayno fii ɗii ɗo, tawata an e maɓɓe on jotto ka taaba. Négocier, ne wonno ngal goɗɗo, a alaa goɗɗum, kañum oɗon négociata. A alaa puutere, goɗɗo mo jaɓaali hoore mum nde wona hoore mum. Hoore nde jogiɗaa nden, a jaɓaali ko hoore. Donc, ko addata jalousie, nawɗi, ndaaru leyɗeele ka yimɓe yanata e étranger, ɓe inna, étranger, foreigner, ko inkoy jaasi koy, c'est que étranger ɓe no ɓuri ɓe. Ko nde ɓe ndaarnoo ɓe tawi no ɓeɗa ɓuri ɓe. South Africa, Angola, Liberia, Côte d'Ivoire, Centrafrique, Congo. Ko si ɓe yii, e moodi min ko ɗo mi jeya. O to iwi ari ɗo, ndaari ngurndan ndan woni. Ko honno waɗi si mo nawlude ma? Ko ɓay ko beppiiri. Donc, tuma kala yiɗa hiɗa nawli wattan yiila. Ko wonɗa nawlude kon no ɓuruma. Na haɓugol ɗum ɗon nafay ma. Ko honno anndirta bane Adama on no e tampere? Ko honno anndirta bane Adama ko huɗaaɗo? Ko maandeeji honɗum anndinay ma ɓooɗo ko huɗaaɗo? C'est un maudit, hoore nde o jogii nden fuu so alaa toon so wonaa jaaña. Honno anndirta ɗum? Ko honno anndirta ɗum? C'est très simple. No tawa maandeeji ko anndirta ɗum, tuma tawi neɗɗo on kanko, himo ɗaɓɓita tun laawol ka o muncita ɗimmoojo makko. La jalousie, himo ɗaɓɓita tun laawol pour détruire l'autre. Non, ta yii bani Adama, huulande makko nden fow ka aduna ɗo, ko yo goɗɗo perdu, ko yo goɗɗo halko, ko yo goɗɗo maayo, ko yo goɗɗo jiiɓo, ko ɗum yalta e feddeji. Ko yo goɗɗo wirto, ko yo annde goɗɗo alaa goonga. E ko bandiijo ni, a yii men haaluna. Ma wareema, naatireema. Sa yii goɗɗo e ɗan ngurndan, ha ko maande ko huɗaaɗo. Si ɓe inni ka, wala daali, wi'u amin. Fii ɗin bandi salteeji wona haaleede innde mum. Enemy of progress. Sowaasi. Maande ngurndan maaɗa halkike. Ko tuma tawi wuurande maa nden fow ko fii bonnugol ngurndan goɗɗo. Là, c'est fini pour toi. C'est fini, parce que ɗum ɗon tun yoni golle, la négativité. Ɗum ɗon ko golle hulɓiniiɗe. Ko on énergie hatonjinɗa e mum, fii ya darnu ngurndan maa ɗan, fii ya nafu ɗimmoojo ma. Ko doole goote. Même énergie. Ko même énergie, c'est-à-dire ko carburant gooto. Mo sunnata ɗa on, ko on sunnata ɗa. Wa ko goɗɗo jooɗoto wullito. Ɗin gonɗi e ɗen doole, on sukkar mo sunnata ka ɓandu makko, calcium, fer, ko sunnata ɗon, wullugol ma wullitagol, ko ɗum o hatonjini e mum, fuɗɗagol goɗɗum. Ii, fuɗɗagol goɗɗum. Ko ɗum o hatonjini. Kono o wona ko fii, ko fon, fon, fon. Kono o wi'i, diina ko ɗiɗi. Mo lanndike ma diinaaji jelu woni ka aduna ɗo, inni ko ɗiɗi pet. Ko laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, e ɗum ɗon ko diina. Kala ko lunndii ɗum ɗon ko fenaande. Nelaaɗo yewti haa laaɓi. Faalaaɗo e mon wo naatay ɗo. Ɗum ɗo woni aljanna. Mo naataali ɗon non, haray ko saliiɗo. C'est-à-dire, c'est le contraire. C'est-à-dire ko axe mum. Sa salike weltagol, ko monagol yahata. Sa salike wuurugol, a wartoto jooni. Sa salike ñaamugol, ko heege. C'est-à-dire, piiji ɗin no newi. So wonaa ka leydi wonɗaa, ko anndi kon to wonta. Sa jaɓaali wongol ka hoore leydi, kon to wonta. Ka nder leydi, ɓay no wonaa ka kammu yahata. Naa ton woni place ma, ka leydi ɗon place ma. Ko amma jaɓa wongol e hoore mayri. O, mi wonta hoore mayri. Men waɗire ley. Ley. Ko an wi wonata hoore ga ka, bon ko ley wonata. Place ɗo no ley. Men waawi asude ɗum haa moƴƴa. Men wallini haa moƴƴa. Ɗum problème o alaa to. Oui, c'est ça. Donc, haray, ka aduna ɗo forcé alaa. Huunde, bani Adama, sa faami diina, a waawataa forsude hay huunde. Diina. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, no heewno ko ɓe yahata, ɓe ƴewto nawnuɓe. Ɓe tawa woɓɓe no forsude nawnuɗo on ñaamugol. Ɓe inna, "La, la, la, la." Hakkille makko ɗen no ton. Ɓe inna, "Hii." Il raisonne très bien. Ɓe inna, "Hii." Ɓe inna, "Non. Ta forsir mo ñaametee o. Tan forsu nawnuɓe mon ɓen yo ɓe ñaam. Allah hino ñamminde ɓe, hino yarnde ɓe." C'est très simple. No fanɗi faamoowo ɗum. Woɓɓe no ton ko ñaamugol nawnini ɓe, yo grand connaisseur, grand yurmeteeɗo. Woɓɓe no ton. C'est-à-dire, le monde, c'est la vérité et le mensonge. Ɓanndu maa ndun no wi'u ma, accu haa weeleɗaa si ñaama. Accu haa ɗonɗeɗaa si yara. Himo ñaamude o weelaaka. Himo ñaamude o weelaaka. Ɓanndu ndun si hewti nokku inna merde. Ɗum woni nawnaare. Bloqué. Bloka ɗenngal ngal, metta, bloka, soka ko fes. Ɓanndu ndun no lootude hoore mum. Bloka hunnduko kon, ɓay ko contrôle alaa e makko. Bloka graisse ji e toxine ji ko wonnoo gaa, yaltina ɗum ɗon kene. Yiya non woɓɓe kadi wo ko yurmeteeɓe, ko docteur, wo no anndi aduna, docteur jom wi'ino ko yo ñaamu so ƴetta lekki, foin, foin. Hiɓe jogii kuyeeriiɗi e ñaameteewi, ɓe uddita hunnduko, ɓe ɗo, "Ŋee, a ñaamay, ŋee, a ñaama." Mi wi'i on, mo jokki diina, a faamaali diina, wallaahi ko bonnata kon ɗuuɗay. Mo jokki enɗam, anndaa ko woni enɗam, a créé problème. Mo inni no yurmee, o anndaa ko honɗum woni yurmeende, o créé problème ji, albala'uji fii aduna o. Ko non wawɗe. Sa yehi ka Arabuɓe, hiɗa faalaaɓe, ɓe faalaaka ma. Sa yehi ka Portoɓe, hiɗa faalaaɓe, ɓe faalaaka ma. Ko majorité on wonɗen haalde. No woodi Arabuɓe, machallah. No woodi Portoɓe, machallah. Hein? On parle sur la majorité. Ko feeñi e kene kon. Sa yehi ka Chinois ɓen, hiɗa faalaaɓe a, ɓe faalaaka. Ko honɗum hewtimma ɗo? Diina penaale. Ko ɗum hewtimma ɗo? Diina penaale, ganndal penaale, ko ɗum hewtimma ɗo? Si ko diina goonga jogiɗa, ino ko diina goonga, ino ko Allah ko wi ko. "Inna shaytan aduwakum." O wi on ɗum, shaytan ko gaño mo. O wi on ɗum, "Fattakhizuhu", jogite gaño mon on, aduwa gaño. Mais no laaɓi. Mais ɓe ara ɓe inne, "Inna shaytana, Iblisa, Iblisa, jinnaaji ɗi, Iblisa." Si ko gaño ma. Hiɗa yiide Iblisa? Mi lanndima si hiɗa yi'ude Iblisa. Alaa yi'ude Iblisa. Kono no woodi wiiɗo faalaaka ma ka. No woodi wonɗo ma wiide sale nègre, kalb, bariiɗo. No woodi wonɗo ma wiide ɗum ka. An anndaa on ko seytaane. Seytan, no waawi wonde an, no waawi wonde min, no waawi wonde hoɗa ko kala ko murti kono ay ɗi firoji fenandeyankoji. Ça va te travailler. Moodi ma no wona gaño ma, ɓengu ma no wona gaño ma, ɓiɗɗo ma no wona gaño ma. Kono wiyete seytan. Allah wi en noon seytan e kono mum ngu hiɓe yiya, hiɓe yiya on nokkure onon ka on yiyata. Ah, ɗon kadi o ko jinnaaji ɗin, a yiyataɗi, ko jinnaaji, kono ɗum fof ɓe ara ɓe naati, naataade, naati, naata. O wiya o ɗum ɗon ko jinna, o ara kadi o inne, naati, naata, kono noon wonɗaɗi yirde. O yiye, Amat no yurmi, Allah faami. Sikki, kanko e mo jaɓi goonga kan, imo yi'ude ma. An a jaɓaali goonga kan, alaa mo yi'ude. Fotta e makko, imo waɗi piramu, imo inna, "Machallah." Inna, "Ya akhi." O inna, "Ok, ramassez-moi, ramassez-moi le brebis là." O yaha o yeeye. O arnake. O frappa yimɓe maɓɓe. Ko ɗum hewtimma ɗon? Kanko mo suti goonga, an hiɗa suti fenaande. Hiɓe yi'ude ma nokkure ka alaa ɓe yi'ude. Ɓe ko jinna, ko jinnaaji ɗin non. A yiyataɗi. Ko ɓe inna ɗum haa ɓe gayna ɓeɗa ɓen ɓatto ga, ginnaati, ginnaati. Kono ko, c'est-à-dire, tu te contredis même. Kala ko Allah woni yewtude, hey, ko fii ma an e ko ko taari ma. Wona fii ko alaa yiwde. Si a jaɓaali goonga kan, si la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sellaali, ko lutti kon fof jokkitay ɗon. Si ɗon ñawi, fop ñaway. Ko hay no wondirta e ɓengu ma, noon no yi'irta, fop ñaway. E bete kay, si a jaɓaali ɗum no sirti, ko ɗum wiyetee keefeero, hein? Biddiini, mo jaɓaali on bete, on kan no yi'a yiyande goo, laaɓude bete ɓurma. Parce que goɗɗo innataama hoyɗi, hoyɗaali, ñaati, so on o yalti e ɗum ɗo. E bete kay o ɓuttini. C'est ça. Seytaane e konu mum ngun, hiɓe yi'a on nokku ka on yi'ataa ɓe. Wonaa jinna Allah on ma yewde. So inni seytaane, jaɓu ko Allah wi'i ko, wota waylutu. No wayi si Allah wi'i ɗo jooni, "Yaghfiru zunuba jami'a." O yaafoto kala bakkaatu. Ara haala ɗum goɗɗo, no, sa haali ɗum, a faala noddude yimɓe ɓen e bone. Ko a woni ñaawoowo Allah on. Hiɗa waawi yewtere ɓuri Allah. Allah wi'i o yaafoto kala bakkaatu. Ina, sa bugike tuubaɗa, ko mo buganiɗa tuuba on yaafoto. Si a ŋaañiɗa. Si tawi ɗa waɗi goɗɗum ko Allah wi'i wota waɗu, tuubo ruttoɗa ka Allah, o wi'i o yaafoto kala bakkaatu. Nani? Min nawna selli mi wi'ima ɗum. Han? Ala bonnude Allah putere. Kala ko wi'i wota waɗu, sa waɗi heewi ko hoore ma waɗɗa. C'est ce qu'il faut comprendre. O ala lorrude Allah putere. So wi'i kadi o yaafoto, o jabbaɗo o yaafoto. O lando, o landotaako. Lando goɗɗo, ɗani kono jabbaɗo. Ah, a bugino tuuba ka kawtal maɗa, o yaafaaki ɗon ko honno yaw. Si a yehi, a wi'i a bugge ɗon tuuba wattata makka. A yawno wujjuɗa ɗa, so a yehi a wi'i, "Jooni imaanu ari kaari ko min wujju," a wattatawa makka. Nagge. May, ko Allah wi'uma kanko, il pardonne tous les péchés. Si tawi tuubuwee ma on no laaɓi. Kono na photocopie tuubuwee no laaɓi. Tuubuwee laaɓuɗo, maande e mum, a jaɓata ruttaade e mum. A jaɓata. Hay yantuɗa e mum, Allah tawa a jaɓaali goy. Na e sago ma. Allah no suti ko woni kon ka ɓernde ma. Ah, aljanna, aduna ɗo, jahannama, naatir ni, ɗum ma, hey, siɗa faala anndude. Ko ka aljanna wonɗa, ka yiite wonɗa. Ndaari ɓernde ma nden fewndo ɗo, ko honto, honno woniri ka nder ɓanndu ma. C'est cool ou bien c'est chaud? Non, ɗum naa ko woɗɗi. Min nawna seli ɓernde nde fewndo ko cool, cool. An kadi ko non woniri. Ɗum wiyetee aljanna. Ɓernde maa nden, c'est cool. Ko wela wela woni ga, ka no soofi, no huli, no maafi, no. Eyi, si a maayidi e ɗum ko même chose. Sa fondoyi e Allah, o tawi ila wondi e on mone e on nden ko inna naɓaneran ɗum ka yiite to. Si a ari c'est cool, iɗa welti, kan kadi o welto, idkhulu jannata. Kono hay ka udkhulu jannata ɗon, hakke ko woɓɓe ɗaani, si innde maɓɓe nden noddaama, si ɓe innaama, si ɓe wi'aama, Bubakar bun Mammadu, ara ko Bubakar wi'eteɗaa, ɓen maa ko Mammadu wi'etee, ko non noddirteɗaa, fii a naatugo aljanna. Bubakar bun Muhammadu, idkhulu jannata. Nagge nge inna, "No, min ko mi Alhaji, ko mi commandant, na min wona wi'eede." Ko honno? Ko mi Alhaji Bubakar, Alhaji. Bewɗo naatata ga. Naɓe mo ka yiite. Ma woɓɓe ara inna, "No, wona Mammadu, ko Alhaji Mammadu." Ko Ceerno, ɓe ceernuno, ko Ceerno Mammadu. No gasa na min. Ben an ko Ceerno no, na Mammadu. Ne. Idkhulu, yahay ka yiite, nagge, bewɗo naatata. Donc, man ka toɓɓere men sakkitore. Ƴetten ɗo. Aya Qur'aana gooto, ƴetten kadi taariika gooto, fii en waawa faamde ko honɗum woni aduna. Si en ndaarii ɗo ka nder yewtereeji Allah, a taway mo wi'i en ka nder Qur'aana, piiji ɗi yimɓe ɓen haasotoo yimɓe ɓen fii mun ɗin, si a faamii fii majji, a jogitoto ɗi. A taway jaa ko ɗin woni ngal. Jooni, si a ndaarii wano ka inna Annabi Ibrahima ɗa, ka Allah wi'i ɗon, yimɓe ɓen, yimɓe ɓen haasoto. Taa si ɓe haasoto, si mi faami, am yahsaduuna nnaas ala ma aataahumullahu. E yimɓe ɓen haasoto. Yimɓe ɓen e dow kon ko Allah okki ɓe. Jooni non, ndaar kon ɗum Allah okki Annabi Ibrahima ko tawata yimɓe ɓen no haasaade. An kadi wattana yila e ɗin piiji. Ko ɗin woni piiji, sa woopi, a woopi. Min fadlihi, ɓural Allah ngal. Ko honɗum woni ɓural Allah ngal tawngal ngal heeferɓe ɓen, sirkooɓe ɓen no haasaade, no jalousude, no faamira no nawlude Annabi Ibrahima? Ko moƴƴere honɗum Allah okkunoo e ɓeynguure makko nden? Ko honɗum e moƴƴere Allah okki mo kanko e ɓeynguure makko nden ko tawata haa yimɓe ɓen jalousay ɓe, nawlay ɓe, haasoto ɓe, wattana yiilay koy toɓɓoy ɗo? C'est très, très important. No tawa e muɗum Alkitaaba, deftere nden. Ahaa. Alkitaaba, deftere nden. Ko nde wonnoo Annabi Ibrahima jonnaama annabaaku ngun, deftere nden. Hiɗa mantorde ɗum hannde? Defte no ɗuuɗi de. Deftere nden ko ko cippi kon ka. Ɗum taw defte buy no waali. Nuuruudu en fof no jogii defte. Kono ko Annabi Ibrahima wona nanireede kon, "Ibudullaha wajtanibu taaguuta," ɗum ɗon de, ɗum ɗon ko kesum, ko neema non. An kadi hiɗa anndi ɗum ɗo ko ɓural. Awa, sa anndaa ɗum ɗo ko ɓural, hino ko jaasere ma nde woni yaltude ɗo. Mayto. Wal hikmata. Ahaa. Wal hikmata. L'intelligence. Hikma ko wallingol piiji ɗin kadi ɗo a waalaade ɗo. Wal hikmata. Hiɗa mari hikma. Hikma e ganndal na gootum de. Hikma ko wallingol piiji ɗin kadi duwa waalaade. C'est-à-dire ko addugol pièce un kun, joɗɗina kun ka kun duwa jooɗaade. Ngal huɓɓay kisa. Njande jewtude ɗen, ɗe woopinirta. Wal hikmata, ndaaro ingénieur ɓen, kamɓe ɓuri faamude ɗum ɗo. Sa yii suudu no dari, alaa erreur. Kala ko yiɗaa no wallina, vraiment no yawde no, ko hikma wallini ɗum. Ko ɗum waɗi hiɗen mari jannguɓe buy, moƴƴa. Mais hikma on, naa ɓe fow, hikma on no mankiri buy. Buy. Ko ɗum waɗi buy no suɓii fankugol. Nde wonno hikma alaa ko yaa fanku, wota buɓɓondir e laamateeriiji ɗin, wota buɓɓondir e jamaa. Hikma alaa. Ganndal no woodi, kono hikma alaa. Naa fow. May. E honɗum kadi? Men okki ɓe, wa aataynahum, men okki ɓe kadi mulkan azima. Laamu mawnungu. Aha. Jeererele. Ɗum ɗo ganno ton. Marɓe ɓe, jannguɓe ɓe. A malaama, a mara marɗo. Marɗo mara ko mari. An hiɗa mari mo kanko. Jannguɗo anndaa ko janngi. Ko wunjiiɗo. Hiɗa mari on kanko, o anndaa ko janngi, ko an hiɗa anndi fi anndaa mari on. E hino ko Allah wi'i kon ka nder Qur'aana, ko fadlihi, ko ɓural. Ko tawata woɓɓe goo nawlay on. Ndaaru France, ndaaru Germany, Allemagne, ndaaru hannde e Russie, ndaaru, comment dirais-je, Dubai, ndaaru Iran, ndaaru Israël. Ko honɗum ɓe wona nawlireede? Ndaaru dey ko ɓe wona nawlireede ko. Ndaaru ɗo. Alkitaaba. Wal hikmata. Mulkan azima. Ndaaru ko ɓe wona nawlireede ko. Ɓe ndaari ka nder diina, ko ɓe kamɓe ko nafata ɓe kon, ɓe waɗi ɗum diina etaaji. Au moins, ɓe jogii ɗon. Goɗɗo goo arata loota cerveau maɓɓe on. Ɓe jogii ɗon. Ɓe waɗi wal hikmata. Ha? Ɓe récolte des savants. Ara naa ko wiyata lulama, des savants e kala domaine. Ɓe ɗaɓɓiti kala domaine ko'e. Naa ngil haala wiide. Taarikaaji penaale. Wallahi, ɓaleejo no duwa yurnitaade ɗi taarikaaji mum. Neɗɗo mo hewtanaali on hay nafoore, joɗɗinon ɓiɓɓe mon, criminel jo, janninon ɓe fii on. Quelqu'un qui n'a rien foutu pour sa communauté. Janninon ɓe fii on, wo ko taarika. Criminel jo no duwa wonde criminel jo, moƴƴinoowo no duwa wonde moƴƴinoowo. Sa naati e nder Fuuta Jaloo, no woodi karamokooɓe bus, winnduɓe defte walliniigu, inventuɓe saññugol, tafugol njannde, ko ɗum no fanka. Des criminels sanguinaires, wo ko ɗum woni koohooɓe. Si a yii ɓikkun maa kun no wara, no warerta juhe, ko naada kon ka hoore makko. Sa yii ɓikkun maa no ƴetta hayre, yi'a bare mum no feƴƴa, o wara kun, maa ñaari mum, koko naada kon ka hoore makko. Criminalité. Si fii moƴƴuɓe ɓen haalaaka, ɓe waɗaaka e placeji maɓɓe, ɗum waɗe muséeji ka yimɓe ara yi'a ɗum, jannga, faama. Kono criminel ɓe bimbi Allah wi'e ɗo ɗum no winndeede innde mum e tableau. Nafoore hay wootere nde ɓe hewtini jamaanu mon on alaa. Ko hatta woɓɓe jooɗo hannde wi'a, "Jannguɓe ɓe, maruɓe ɓe." Anndi tawi ko hay ko alaa nafa hannde kadi ko ɗum neɗɗo on jokkata. Ko alaa nafa kon, ko ɗum o janngata. "Jannguɓe ɓe." En ko honɗum o janngi? Ña, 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 ña. "Maruɓe ɓe." Ko honɗum o nafi? Ña, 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 ña. Honɗum hewtini on ɗon? Ko parce que fadli yii ko wiyetee kon ɓural, hiɗen majjinana ɗum ɗon. Si a tiiɗay ka aduna ɗo, a jogoto deftere nden. Deftere nden ko ko wahyinaa ko, a jogoto ɗum. Yalta, karamoko kaare wi'i, karamoko kaare wi'i, karamoko kaare wi'i. An a alaa nelaaɗo. A alaa nelaaɗo, on ɗon yonaali ma. Karamoko kaare wi'i, karamoko kaare wi'i, karamoko kaare, karamoko kaare no yeddotiri. Ɓe to, ça c'est le parallèle de la religion. Kono yimɓe ɓen yi'iri diina kan non, ɗum ko feere. Diina kan no ton, ɗum non ko nendi. Wonɗo wo hiɗa waawi yahude yurnanɗaa hoore ma. Ɗum lanndaaki diplôme ma muutagol. Hiɗa nana français, hiɗa waawi janngude des versets révélés en français. En Allemagne, en Pulaar, no newi haa maayi. Mais si tawi ko ya rew e ko'e goo, faama diina ɗum, ɓay hoore ma nde wooɗa nde taƴete. Nden hoore ma nden taƴete. A yehi haa a wonda e ɓikkun ma, a wonda e ɓikkun ma, a wonda e dimu ma, a wonda e leydi ma, a wonda hay e puuttere. A yiɗaanago maintenant c'est des problèmes. Wattan yila ko jokkuɗaa ko. A wuuri haa jooni, hiɗa huli hay ka nder suudu ma. Wattan yiila, hiɗa e shirku. Fodde bani Adama no e shirku, shirku na goɗɗum ngo. Ko ƴettugol geɓal Allah ngal jonna bani Adama. Allah no jippini deftere windi haa laaɓi, hiɗa acci ɗum ɗon, ɗon yehi, naati e defte, yewtuɗe fii nden deftere. Ƴetta ko moƴƴi e ko boni fof, inna ɗum ɗon ko non yaarata. Wal hikmata, o innoy non, wa aataynahum mulkan azima. Mo heɓi deftere nden, heɓi hikma, o laamoto. O laamoto laamu mangu. Kono ko jawdi, ko jawdi, ko jawdi on. Honto ndi woni? Ko honto ndin jawdi woni, ndi wonɗo wiide honto ndi woni? E, si ndi ton, ko jogiiɗo on anndi. Min non nawna selli mi annda. No gasa non an hiɗa anndi. A voyage a yehi ka mon ka, a yii no hewtirɗa. A rewi e laayi mon ɗin, a yehi haa ka mon, a yii no hewtirɗa ka. A yii ndiyan ɗan wonɗa yarde ɗan ka. A yii niwre nden. Honto ndin jawdi woni? Kori heyi, manan ko goɗɗo ko ittirɗum kooƴe goɗɗo kori. E, manan ko kori ko ittirɗum kooƴe goɗɗo kori. E. A nani fii jawdi no haalee ɗo? Ɓural Allah ngal a nani ɗo fii jawdi. Parce que ko ɗii ɗo jeyi jawdi e jooma jawdi. No woodi si woɓɓe si ɓe yii waɗoowo cufa koye transaction ko maccuɗo ɓe yiyata. Un esclave, hein? Yaltay subaka naata jemma. Ko maccuɗo kamɓe ɓe yiyata. Parce que tranquillement, tranquillement, hiɓe jogii kitaabu, hiɓe jogii hikma. A tournay ɗon, haa duuɓi 10 ko tournata, ara hunoɗaa ɓe. Bimbi gooto. Ɓe pooɗa cravate maɓɓe on, ɓe huɓɓina climatiseur maɓɓe. Ɓe sendita ɗi hakkunde hôtelji e korto karta ɓe haɓan. Hikma. E, a nani ko Allah wi ɗo ɓural, a nani ɗo ŋari. Enen ɓuri labbeede. A nani ɗo jawdi, enen ɓuri jawdi. A nani ɗo gandal, enen ɓuri gandal. Kori nde bani Adama no lo'a, kono o yi'irta aduna on, kono o faamirta non. Boy, boy. Si tawi hiɗo mari jooma jawle, si a faami jawdi maɓɓe ndi, e maɓɓe wona an jeyi, a ɓuttini. Wona an jeyi, c'est pas pour toi. Si a nawni ɗo jooni, si a poocaaki ka jiifa ma, a ñamdotaa. Si a faalaama ñaamde ɗo, si a poocaaki ka jiifa ma, a ñaamataa. Si a faami na an jeyi ko o jeyi kon, a haasotaa kon. A habbortaa mo kadi. Gandal makko ngal, si a faami ko gandal makko wona an jeyi, a janngay jooni. A futtan kadi ndaarande hoore ma jooni, yalta e lanndagol ko anndi e ko annda. Lanndo hay ko duwa kala ko honno foofirte, ko honno ɗaanorte, ko honno waalorte, ko honno ŋaañorte, ko honno ñaamirte. Mawdi kulle ɗen ɓuri yo. Ko honno ñaamirte kadi? Ko honno ñaamirte a watta jentaade ɓanndu maaɗa? Ko honno ɗaanorte? E mawdi. Donc, feƴƴen nden toɓɓere ɗon, aren ka toɓɓere men sakkitore. Merci Boubacar Leydugu Diallo. Toɓɓere sakkitore nden ko taarika gooto wonɗen yewtude, fii en waawa faamude ko honto duwaɗen daraade. Ñande goo, goɗɗo faalaa yaltude iwa ka mun yaha, o woni haa anndi ɓaawo ɗo, defte ɗuuɗaa. Defte ɗuuɗaa. No woodi no goɗɗo janngiraynoo ko yaltugol jinnda e hoore leydi ndin. Ko ɗum waɗi, si goɗɗo yehiino, o jinndii, o yehii safaare, o yehii seteyaagal, si o arti, haray mo mari hakkille, ko ɓee ga anndaa. Yimɓe ɓe o fottata yewtereeji, Piiji ko yi'ata. On non kadi o yalti mo yawde o ɗaɓɓa ko wiyetee kon spiritualité, diina, ma faamu no o wuurira. Neɗɗo on yalti o yehi haa e buruure. O yi'i ngayuuri no waali, ndi ngayuuri ɗo ndi alaa juuɗe, juuɗe ɗiɗi alaa e mayre, juuɗe alaa. Hindi waali. O inni moodi ɗum ɗo, ɗum ɗo kadi no hawni. Ko honno ndi ngayuuri ɗo wuurirta? Parce que ɗum ɗo na huɗo ñaamata. Ko bee immo doga. Jooni non juuɗe alaa. Ko honno ndi ɗo wuuri? O ƴawi ɗon e leggal. O inni no gasa ko Alla woni mo yewtude. O ni inspiration ji buy arday no o ƴawi ɗon e leggal, ɓe tooli, ɓe deƴƴi. Woni ɗon haa ka naange hewta ka muta ɗon, ngayuuri goo ari haa tawi ndi ɗon, liɓani ndi ɗon teewu feƴƴi. Bimbina ñande kadi, même chose, ngayuuri goo ko wonaa ndiiɗa ngayuuri, ari rewi ɗon, feƴƴi, liɓani ɗon ko ndi ñaama. E nder balɗe jeɗɗi mo wattande yilay ɗum ɗon. Ɓay tawi njooɓa makko mba, njooɓa ko wondi ko woɗɗike, o inni o heɓi ganndal. O inni jaka, sonja o alaa to mo hoolori Alla alaa tampude. O immi o arti ka makko, o naati ka suudu. Kanko kadi o waali. O inni o wonay ɗo haa ñaameteeji ɗin ara tawa mo ɗo. O won ɗon ñallal ñaametee araali, balɗe ɗiɗi ñaametee araali, yaari non haa o faɗɗa, o yoori. Ɓay o faɗɗaama, o horike, o yoori, o waɗi crise heege. Ganndo moolanaaɗo no ka nder hoɗo ɗon, wa ko ko wiyeten ɗo, goɗɗo faɗɗaama, ɓe noddu mocco, ɓe yahani on, on ɗon ari. E ndaari mo seeɗa, haali verseeji seeɗa e hoore mum. O inni, "Addee ɗo ndiyam." Ɓe addi ndiyam, ɓe yarni mo seeɗa, tun o immi. On ndaari mo moƴƴa, tawi ɗum ɗo wonaa goɗɗum woni, ko weelaaɗo. Goɗɗo yani tun maɗɗinaama ndiyam, immike, ko weelaaɗo. O inni ñaametee, ɓe addi ñaametee, makko baa on fiɗi. O lanndi mo, inni, "Baaba, ko honɗum waɗi? Ko honɗum hewtin ma ɗum ɗo?" O sifi, o inni waɗi balɗe, mi anndaa si ko jeɗɗi, si ko jeego o ñaamaali, ko science o yi'i, hari mo expérimentude, ko goɗɗum o yi'i mo ndaarde. O sifani ganndo on non taarika on. On inni mo, "Naam, ko non woniri. Kono non an hiɗa mari juuɗe." O inni, "A faayi, an hiɗa mari juuɗe ka?" O inni, "Ɗon ko goo. Ko hanno kadi suɓoɗaa wonugol ngayuuri addundi teewu ndin, ndi suɓagol wondu ngayuuri okkorteendu teewu? Ko honɗum hanno suɓoɗaa wonugol ndin ngayuuri ñande o ñande addayndu teewu? Ko hanno suɓoɗaa ɗum ɗo?" Ko honɗum nde yewtere ɗo holli en? Bana Adama, ko ko wonuɗaa kon, maa ko wi'uɗaa kon hiɗa woni, ko e ɗum yiyata aduna on. Voilà. Aduna on naa no woniri non ko ɓuri kon yiyata. Ko ko wonuɗaa kon, no wonirɗaa non, ko non wonɗaa yi'irde aduna on. Ko ɗum buy janngay faamata. Buy a yewtiday e maɓɓe ɗo, jiɓoɗaa, est-ce que ko bani Adama wonɗaa yewtudude e mum? Wota a jiɓo, kono ko ko woni kon, si négatif no e ma, si anniye bonɗe no e ma, wallaahi hay goɗɗo waɗan ma ko moƴƴi, ko ko boni yiyata. Hara goɗɗo waɗane ko moƴƴi, ko ko boni yiyata. Heewi ko yimɓe nelda ñaametee, ɓe ƴetta ñaametee on, ɓe yaha ɓe asa ngayka ɓe ira ton. Ko honɗum o wi'i? Si a lanndi ko honɗum waɗanta ɗum, mi hoolaaki. Mi hoolaaki. Ko kanko woni hoolaaki hoore makko. Jaasere nden e hutaare nden ko e makko woni. Ma ina kaari, o no ño'a, o ñanne. Kanko woni duguɗa. Oɗa ko beɗɗuɗo. Oɗa ko neɗɗo moƴƴo. Oɗa ko Allah woni ɗoftaade. Hein? Weltin koɗo ma. Moƴƴo e kawtal. Ko ɗum kanko ngeɗa nagge ko yahay ɗum baatini ma ko ne'ira ɗum neydi jaasundi. Sina ɗum hiɗa waawi ƴettude a ñaamata, hiɗa waawi ƴettude ñaametee o. Gerto no woodi. Dammi no woodi. Naɓanaa ɗi ɗi ñaama. Ma wallina dow ga cula e pii yara. Mais asa ngay ka liɓa to. Ma naɓa hay ka kabine ɗum fof men yi. Bani Adama ekkito anniye moƴƴe. Ekkito kadi sa yii huunde, ƴetta ko moƴƴi kon. Ko ɗum waɗi fedde no hulɓini. Si a naati e fedde ko ɓuri heewde kon, a waawataa yi'ude huunde Ƴetta ko moƴƴi e mayre si tawi a waɗiino nde étiquette. Ko ɓuri heewude kon, piihun no kun wayi wo, no kun wayi, si a ndaari kun, a taway moƴƴere ngun gokkun no nder ton. Misal ɗo jooni, coupeur de route. Coupeur de route, anndi ɗum ko sakkotooɓe otooje fella yimɓe jatta. Si a yii himo nannga, himo mari nafoore. Nafoore honɗum? Himo mari information, si a hendike mo, a chauffeur jo hawrata e maɓɓe. Kono ɓay hiɗa e fedde, ko coupeur de route, ukke essence sunnon mo. Information fuu si heɓaaki. So on joɗɗinii mo, baaba, ɗa waawi men jonnude votre mode d'opératoire, ko honno opérirton, sécurité mon on heɓii secret. Porte ko non gollirta. Kono a nanngi o tigi, a fuɗɗike mo bantaade, tortira, naggeyaagal no yurmi. Ko boni kon, ko ɓurɗaa wiide no boni kon, ko bonnata kon, no mari côté mum positif. Jeru teɓaa kon iwaa ɗon. Kono si a naati e fedde, ma naati e ganndal penaale, ma diina penaale, ko an, ma ko wonan ma, ko lutti kon fof ko ayba. Donc tu es en danger. Parce que a anndaa hay ko wonɗaa e mum ko si ko goɗɗum. A anndaa taw ko wonɗaa e mum ko si ko goɗɗum. Ndaar wonɗon. O yii ngayuuri ndi alaa koyɗe ndi, ɓay o alaano courage fii aduna. Hakkille makko kin yehi ɗon kisan, donc min yo mi wonu ndi ngayuuri ndi alaa koyɗe. Si tawno ko neɗɗo gollaynooɗo, wano kon ko o yooɓi ɗon, so a ndaari, ko goɗɗo yehi o tori, o yalti o yooɓi. Si tawno ko kanko yangi, ɗaɓɓi on debbo e on kaña moƴƴini haa waɗi e bon fond makko, ko ɗum woni ñaamude halal. So o yiino ngayuuri ndin, inen voilà, ndi wondi addude ɗo, min kadi yo mi yahu. Yimɓe ɓe waawanta hoore mum ɓen, mi senndoda e maɓɓe ko mi waawi ko. Hara hannde ko ɗo wonɗen hattude. Yo Allah faamin en diina men kan. Yo Allah yaltin en e diina photocopie. Yo Allah yaltin en e sikkugol gayni hara gaynaali. Kala wonɓe ɗaɓɓude kaydi, meɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah okkor ɓe kaydi no newori. Ko noon ɓe ɗaɓɓude lekki, yo Allah arsuku ɓe hawrindirgol e lekkele maɓɓe ɗen. Kala wonɓe e dewe, dewle, pardon, pervers narcissique, ɓe wonde e faasiqiiɓe, tawɓe ukka yiite e maɓɓe, si curki kin yalti, yalta, wi'a aduna on hino curki kin. Wona kañum wona victime, bonnoowo wona victime, bonneteeɗo on wona bourreau. Yo Allah newinan ɓe e yaltugol e sifa ɗan ɗon ngurndan. Kala wonɓe ɗaɓɓude golle, kala faalaaɓe artude ka leydi ɗo, kala wonɓe sponsorde page Nawna Selli ko kafuɗen on, yo Allah ɓeyda on ka woni ɗon ittude ɗon, yo Allah newin haajuuji mon ɗin. Salamu aleykum wa rahmatullah.